واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف رحمه الله: والإجارة جائزة إذا ضربا لها أجلا وسميا الثمن. O addi ɗo mas'ala o ɗo juz'iyya ko wiyetee al-ijara. Hiya ma'khudatu min al-ajri wa huwa al-iwad. Al-ajru ko njoddi, ko ko goɗɗo waɗanta goɗɗo, soit ko golle, ma ko naftora ɓiyum makko, o jonna mo njoddi ɗum. Ɗum woni ijaara ka haala Arab. Ka istilah, ma ka mafhumu shar, al-ijaratu aqdun ala manfa'atin mubahatin min aynin muayyanatin aw mawsufatin fi dhimma aw aqdun ala amalin muayyanin mubahin bi iwadin ma'lumin wa ajalin ma'lumin. Oɗo taarif no e nder makko ton shartiiji fii sellugol ngal huuwondiral ɗo. Ɗum ɗo ko e huuwondiral e nder gollondiral ko ɓiɓɓe Aadama ɓen gollidirta hakkunde muuɗum fii timmondirgol. Ɓay neɗɗo waawataa waɗande hoore mum ko faaletee kon fow. No woni piiji o faaletee waɗde tawa kanko o waawataa ɗi waɗde. O jannganaa ɗi, maa o aƴƴanaa ɗi, maa o dolnanaa ɗi. Himo faalee kadi piiji ko o huutorta tawa ɗi fow o waawataa ɗi soodude. Tawa no hatonjini, o henndori e juuɗe goɗɗo, kono ko dumunne o faalaa gollitirde ɗi wonaa haa pooma. Allah subhanahu wa taala e moƴƴere makko, e yurmeende makko, o daginani en ɗum. Yaa luw piihun e juuɗe goɗɗo e nder dumunne mo haalduɗon fottuɗon, e hoore yaa jonnu mo njoddi ndi haalduɗon fottuɗon. Ko non kadi, Islaamu on dagini yo yaa gollin goɗɗo e golle anndaaɗe hara ko dagiiɗe e nder zamanu happaaɗo. Yoɓaa mo njoddi ndi haalduɗon fottuɗon anndaani. Huuwondiral, tawa ɗum ɗo waɗay haa ko ŋakkanno maa kon timmita. O wi: al ijara aqdun ala manfaati. Ko haaldi fotti e hoore nafoore. Yani ɓay aqdu on ko haalda fotta kon ko hoore manfa'a, nafoore. Ɗum ɗo yaltini ngeygu. Sabu nan ngeygu ko aqdun ala ayni. Ngeygu ko haaldi fotti e fii huunde nde. Ɗo non ko haaldi fotti fii nafoore nden. Yo faalaaɗo hendaade nafoore nden, yo hendo nafoore nden e hoore coggu haaldaangu e dumunne haaldaaɗo. Si ɗum timmi, huunde nden wontana joom mum. Aqdun ala manfaati mubahati. Yo taw hara nden nafoore ɗon hara ko dagiinde. Dagaaki luwugol goɗɗo fii yo yimman mo, maa fii yo aman mo, maa fii yo yarnu mo beere, maa fii yo waɗdu e makko zina. Haadihi tusamma manafi, lakin gayru mubaha. Ko naforeeji kon ɗi dagaaki. Dan kala ko tawata ko nafoore nde dagaaki, nden ɗon dagaaki luwugol e hoore nden. O wi mubahatin. Min ayni muayyanatin. E piihun toɗɗaa kun. Wano mi inna jooni, miɗo faala luwde ngal otowal maa ɗo. Fii ko mi naɓira e bagage an Kindiya, ngal otowal ɗo, muayyan. Maa miɗo faala luwde ndun suudu maa ɗo. Maa miɗo faala luwde o magasin maa ɗo. Ɗum woni ayn muayyana. Nafoore nden ko mi duncitor ɗum ɗon e nder ɗumunde mo halduɗen fottuɗen on, e hoore mi jonne prix ko halduɗen fottuɗen kon. Si ɗum ɗon timmi, dumunde on timmi, huunde nden wontani hetta. O wi, aw mawsufatin fi dhimma. Maa hara huunde luwaande nden wonaa tuggaande honde, wonaa toɗɗaande. Mi inna, miɗo faalaa ya ƴettanan o marchandise an o, naɓanaa mi mo nokku kaari. Ko o naɓirte ko otowal. Kono otowal ngal mi tefaa ko hongal. Ko woni ka daande maa, ya addu otowal, ƴetta o marchandise ɗo, naɓaa mo nokku kaari. Ɗum woni, yani, ko mawsufa fi dhimma. Ko woni e daande maa ko halduɗen ko, min mi toɗɗaaki otowal naɓowal ngal ngal de. Kono non ko mi acci ɗo ko naɓata mi sinaa otowal. Mi innii ma non mi yoɓete huunde kaari fii ya naɓanan ɗum. Woni ijaara. Ɗum ɗo ko yowondiri e piihoy koy hara naa neɗɗo. O wi aw, maa ɗum hara o luwugol ɗo ala amalin muayyanin bi ajrin ma'lumin ila ajalin ma'lumin. Wa mumkin ila ghayri ajal. Maa hara ko luwugol goɗɗo gollanan ɗum ɗo. Be golle ɗen wona anndaade. Mahanan ndu suudu ɗo. Lewru bee mi yoɓete huunde kaari haa tuma ndu gasi o. Doginnan o oto ɗo. Lewru bee mi yoɓete haa saaba kaari. Maa ƴettu ngal ɗo naɓaa ngal haa Nzérékoré. Mi yoɓe huunde kaari. Ɗo no waɗɗii yo taw golle ɗen no anndaa. No waɗɗii yo taw njoddi ko golloowo yoɓetee kon no anndaa. Si ko ko happantee lajal, no waɗɗii anndee ko haa honde, ko e yontere, kaa ko lewru, kaa ko hitaande. Yo taw hara ɗen golle ɗon ko golle dagiiɗe waɗugol, yo taw njoddi ko yoɓetee kon ko jawdi dagiindi. Sellataa ka mi inna jooni gollanan lewru bee lewru mi jonnete casier ɗiɗi henken. Sellataa ka tawata njoddi ko on tigi yoɓetee kon ko ko harmi, wano woniri non sellataa ka inna goɗɗo yo gollane golle, kono ko golle dagaaɗe. Ya ar gollanaa mi ka bar beere ɗo. Lewru bee mi yoɓete haa saaba kaari. Mbuuɗi dagi, laaɓuɗi, dagataako. Ar mahanaa mi ɗo église. Ko golle ɗe dagaaki, dagataako. Idan bee tawa golle ɗen dagi. Tawa kadi hiɗe anndaa. Ar tun gollanaa mi honɗum? Non, non. Jooni haalden tun, awa, so a gollii mi yoɓete haa saaba kaari. Ko honɗum mi gollanta? O, ko mi jonnoy ma o. Golle ɗe mi jonnu ma o. Gasirtaa non. No waawi mi jonnoy goɗɗe a mara affaire. Jooni an, a kelɗanaa rondagol, tawa non jaka ko mi wonma faalaa ya gollanaa ko, ko rondetee, ko ƴettetee naɓee to cippinee. Ko bee tawa golle ɗe no anndaa, tawa hara kadi ko dagiiɗe, tawa njoddi kon ti yoɓetee kon no dagii, si ko golle waɗanteeɗe lajal, tawa lajal ngal kadi no anndaa. Ɗum ɗo, al ijara bi shiqqayha, idha tawaffarat ash-shurut, fa hiya jaizatun bil kitabi was sunnati wal ijma. O luwugol ɗo, e nokkeeli ɗin ɗino, woni ko piihun kun luwa, woni ko neɗɗo on luwa fii yo gollu, Ɗiɗo ɗiɗi non, si tawii shartiiji ɗin timmi, haray hiɗi dagii, deftere Allah nden no holli ɗum no dagii, sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam no holli ɗum no dagii, fottaangol karamokooɓe ɓen kadi no tabiti wonde ɗum no dagii. Amma ka deftere Allah, Allah subhanahu wa ta'ala o wi'i, "Fa in arda'na lakum fa atuhunna ujurahunna." Si sonnaaɓe muynanii on ɓiɓɓe mon ɓen, hoore ko halduɗon ko yo ɓe yoɓu, yo yoɓu ɓe, ko yo jonnu ɓe joddi maɓɓe ndin. "Fa atuhunna ujurahunna." Jonnitee ɓe joddi maɓɓe ndin. No dagii ka sonnaajo muynina tawa ko yo yoɓe. Hara ko ɗum woni golle ɗen. Woni non ko ɓiɗɗo moodi makko, woni ko ɓiɗɗo janano. No sella ka sonnaajo inna, kono na ina ɗum ɗo non moƴƴiri. Sonnaajo inna, a, si mi muynay ɓiɗɗo mon on, lewru bee on yoɓay lan ɗo 200 000. Ko gorko on fawi dépensugol ɓiɗɗo on. No sella. Maa hara ko boobo janano. Hari law non, sonnaaɓe goo ko ɗum wonno métier on, ko ɗum wonno golle ɗen. Ko yahugol ƴettoya ɓiɓɓe patron ɓe ɓen, adda muynina, yoɓee lewru kala. Sonnaaɓe ɓeynguuli patron ɓe ɓen, law non, ɓe jaɓataano muyninde. On de sonja, ɓayna hee, ɓaɓo ko muynina ton. Kamɓe si ɓe jibini, lanni, sonnaaɓe goo muyni. Alqur'aana wi'i kadi to ka qissa Annabi Muusa e Khadir, ɓaawo o wurti mayri ndin, o wi'i, "Law shi'ta lattakhadhta alayhi ajra." Si a faalano, ɗee golle ko waɗɗaa ɗoo, a innanay ɓe yoɓe. On arde no fotton, si mi wurtinay on ndii mayri ɗoo, hara ndi yanaali, on yoɓay lan haa sabakaari. O wi'i, "Non, min naa ɗum woni golle am." Ɗen anndi, fewndo ko Annabi Muusa o yahi kadi, o dogi, o yahi ka Shu'aybu, to jiwo Shu'aybu, ko ɗum wi'no, "Ya abati ista'jirhu, fa inna khayra man ista'jarta al-qawiyyul amin." Ƴettu mo golloowo, yoɓaa mo par mois, maa par hitaande. Sabu ko ɓuri moƴƴude e ƴetteɗo golle, ko jon doole, hara kadi ko hoolaa. Ɗum ɗoo holli en wonde gollingol goɗɗo yoɓa mo no dagii, ko non kadi gollugol piihu yoɓee no dagii. Amma ka sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ka fii gollingol goɗɗo yoɓee, lamma arada an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam an yuhajira, ista'jara rajulan khirritan min Bani Dil, wa huwa Abdullah ibn Urayqit. Ɓaawo Nelaaɗo faalaama fergol, ɓaŋo Makka, seeno Madina, o luwno gorko annduɗo laawi ɗin, annduɗo lummbirɗe ɗen, ƴoƴanɗo wawɗo e taƴa tacca ka laawi. Khirrit, lummbinoowo, annduɗo laawi ɗin, o winndi jooni, mi yoɓete haa sabakaari si mi hollaami laawi turo turtooji ɗin ka hakkunde pelle ɗo ɓe fokkiti Madina. Holli jaka no sella luwugol goɗɗo fii yo gollan on tigi golle ɗe ɓe haaldi ɓe fotti e hoore mum, e hoore joddi haaldaandi fotta. Ibnul Munzir e Ibnu Abdul Barr e Ibnu Qudama e karamokooɓe goo, wano Imaamu Nawawi, ɓee ɗoo fow ɓe naqalul ijma, ɓe fow ɓe eggi wonde julɓe ɓen fow no fottani wonde e luwugol goɗɗo yo gollan on tigi golle dagi, maa luwugol nokkuure, maa piihu huutorteeku fii golle dagiiɗe, si sartiiji ɗi fow timmi, wonde ɗum no dagii hakkunde julɓe ɓen gila Lislaamu ari ɗo haa yawmal qiyaama. Nafoore nden en wowli ko ɓay neɗɗo o hatonjinay e golleeji goo tawa o waawataa ɗi waɗde. Si tawii yoɓeteeɗo golla ɗin alaa, ngurndan na sattanay ko e woɓɓe. Ay, si innama jooni patron o kanko, doginta otowal ngal, kanko lootata ngal, kanko rondoto saaku kun, saaku maaro kun ƴawna kun jippina, saaku kembon kadi kanko addoyta, kanko asata gayɗe e étage on, ko kanko mahata, o hoɗoyta ton. No yewta hoɗugol haray kanko, haray himo ka laptaani ma haray mo weema. Ngam fii yanñangol yimɓe ɓe, woɓɓe kadi Allah jonni ɗum doole, ma no janngi métier, no mérite, no qualifié, no waawi, kono maraaka golla, maraa hoore manan. A, ɗo ɓee ɗo si ɓe barkondiri, ko faalaaɗo ka waala e faalaaɗo ko waala ka mum. Mo ɓe haaju mum feewa. Ɗum waɗi ɗo, ɗum ɗo no dagi e hoore ɗi sarɗiiji ɗi wiɗen ɗo. Yo taw hara aslan golle ɗe ƴettaɗaa mo fii mum ɗen ko golle dagiiɗe. Yo taw hara mo anndi ɗe golle ɗe, o ndaara o tawa hii mo gayna. Yo taw ko ittataa yoɓaa mo kon kadi ko ko dagii. Si tawii wa'ii non, haray on haldi, on fotti, si tawii ko waɗirtee e lajal, on haldi lajal ngal, yo waɗi ko lewru bee mi yoɓete huunde kaari, maa yontere bee, maa ñallal bee, ella alaa. Si tawii naa kon lajal ko wi'ugol waɗu ɗo, mahu ndu suudu, si a gaynii ndu few, mi yoɓete miliyonji haa saaba kaari. Ɗon kadi no dagii. Ko noon si ko lowgol piihu, si ko otowal, si ko suudu, si ko kala piihu marɗum nafoore dagiinde. No dagii luwugol kun, kono noon yo taw hara kun piihu ɗon huutorgol kun no dagii. Manfa'a mubah. Yo taw an ko itta yoɓaa kon coggu nden nafoore ko naftortaa kon, kon ko itta ɗon ko ko dagii. Yo taw on fof hiɗon anndi, an woo ko luwata juuɗe mum on woo hiɗon anndi ko honɗum duncitortaa kun piihun ɗon, ko e dumunde jelu. Si ɗum ɗoo timmi, haray luwugol piihoy koy kadi haray dagike. Ko waɗi neɗɗo wona no hatojina e piiji, tawa na ko e dumunde, ɗum ɓeɗo dumunde. Si innama ko bee o sooda, bee o jeyanno hoore makko, haray kadi sonjaama ɗon. Ɗum o wi'no kanko karamokoojo, "Wal ijaratu jaizatu," luwugol ngol no dagii. "Ida daraba laha ajalan," si ɓe piyanii e luwugol ngol lajal. Wala bi shart. Wonaa sharti few. No woodi luwugol luwaasiji goo, maa ƴettugol golleeji goo, hatonjinaa e lajal. No wi'uɗen non, si tawii ko nokkuure maa piihu huutorteeku, ɗum ɗon bee waɗee lajal. Kono si ko golle, no waawi haaldo golle ɗen fof majje, ko saabiije ɗen mi faala. Haaldo e hoore ko saabiije ɗen, mahu suudu ɗum, saabi ni no plan on ɗo, sifa ɗum ɗo net. Si a waɗirii ni, a gaynii few, mi yoɓete huunde kaari. Woɓɓe inni ɗum ɗo naa ijaara wiyetee ko ja'ala, en aroy e ja'ala on yeeso. Kono no waawi wonde ijaara. O wi'i, "Wa sammaya," ɓe inna kadi non kamɓe ɗo, ko homɓe ɗo wona wiyeede? Ko luwinoowo on, ko luwinoowo on e luwoowo on. Luwinoowo on ko jom huunde nden. Luwoowo on ko faalaaɗo on. Ɗum ɗo ko si ko piihoy koy. Maa ɗum golloowo e gollanteeɗo. Si tawii luwoowo on e luwinoowo on ɓe haldii, ɓe fottii lajal ngal, miɗo luwde ɗo e nder lebbi ɗiɗi, maa e nder hitaande. Luwde otowal maa ngal ɗo haa Kindiya, maa haa janngo. Ɓe inni coggu ngun kadi. Yani, ko o ɗo saman, o wi'i tun saman, kono aslan na saman ko ujura. Waɗu saman ko tajawuz, sinaa ɗum ko ujura, ko yoɓetee kon fii ɗen ɗon golle, maa ko yoɓetee kon coggu nden nafoore ɗon e on dumunne ɗon. Ɓe wowla kadi, na wi ko to jooni, miɗo faala luwde oto maa on. Ko jelu yoɓata? Non, non, mi jonnote ko tawata si Allah jaɓi, en hersindirta. Jonnal ngal ɗum e nder balɗe tati. Ko jelu yoɓoyta mi? Aa, no tala ɗon non, tati fu mo an kadi. Hakkunde men ɓuri ɗum. On sonkoyay. Ɗo, ko ɗo ella woni arde, wano ko garage ji, ko ijaara ma, Naam, ijara ghayru ma'lumati thaman. A aray adda oto ma on. En na ngal oto wala an ɗo no paani ɗo, no faala moƴƴintinna nga, e nga jogi problème ɗum ɗo. En na ko jeeɗu noon, ala jeeɗu noon, problème ala ko heɓoy ɗo wo. E problème, a hewta ɗum ngoy ɓe itta ko tawata ɗum ɗo ɓe anndi si ɓe itti ɗum, ay ngal iwata ɗum hannde kadi. Ɓe itta ɗum ɗo haa ɓe gani ɓe na way ala jeeɗu. Ɗo problème njanono ɗo, golle njanono ɗo. Ɓe hulɓini haa tawa hannde kadi fayda kala ko ɓe hottani ma haray ɗa wakkili. Sikka on ngal ɗum wala hannde ngal dogata aduna. Ma ɓe ara tun ɓe yana mo kurtu katto, kurtu katto, kurtu katto. Ene, ala jeeɗu ko mene, maître habbi taw. Ko jeeɗu. Non, non, habbe, o, wala ñaana ko apprenti ɓe. Addi ɗum da, addi ɗo clé 10, addi ɗo ɗum ɗo e ɗum ɗo. Foro faranno ɗo ha, ɓe ɓanna juuɗe, he, toole ɗo, ala jeeɗu, toole ɗo, toole ɗo, wone ɗo. Ha, ala jeeɗu. Nde ala jeeɗu e waɗo, hara ɓe anndi ko fewni. Ɓe yaha ɓe golla ha ɓe gayna. Wonde imma ɓe inna men soodi ɗum ɗa, men naɓiri ɗo, men artiri ɗo, hara ɗum gasa ko pièce o ɗo ɗon ɓe looti ha ɓe ɗumanni ɓe. Ara ɓe ɗo, oy, ala jeeɗu gasi. I ko honno? Ala jeeɗu ndaare ɗon, ɗum anndi, ɗum anndi, na anndi, fof ko ɗum ɗo anndi, ko ni e ni e ni e ni. Kono ko honto ɓe, ko tere ni. E min, men ko tere ni. Problème ala ɗo. I ko jellu. A ko waɗi ko 1 million 500, haray mo ɗum anndi. Yo! I, ala jeeɗu wiyaani golle ko ɓe yanki ɗo ko, he hadde oto ɗo fof ko ɗum anndi, kono mi acci ɓe ɗo fof, ɓay on ko tedduɗo mi taw, ɗo mi acci ɗum anndi ɗum fof, mi kiɓi ɗo, ɗo, mi acci ɗo, ɗum ɗo. Ko ɗi tama hunde. Tawa so yewtuno lawno, ha, si ɗum ɗo ko hotti ɗo ko feccama pecce 10, a yoɓi gooto o jaɓay. Kono ɓay o lannima nanngude, ɓay ɗo jooni o watti ko wattete ɗo. Ɗo hannde kadi ko yewta o, ko yewta ko ɓe fotto. Ɓay o anndi ɗo jooni o lanni humude haa satta, inchallah ɗo ko nden vidéo ko ɓe gerto ɗon haa kono taƴata, o foccay. Ɗum ɗum naa ko haani. Wonaa ko haani few, wonaa ko dañi. Yo on tigi wowlu ko jeeɗu. Non, non, min wattanta ko on. O, watte. Kala ka yaaɗa ɓe ɗum ana hoddata ko o faalama ñaamde. Yo hoddanma, yewton ɗo, ma si tawi o faalama yurminde, a, yo waɗan hara, yo ɓaaji. Ɓe ko ɗum watta ɓe, eyi, kono, non, mi anndi docteur. Docteur o alaa ɗum ɗo, ko gollana mi yoɓi. Hino golle ɗe, ko ɗum ɗo watta. A wowlay ko jeeɗu, naa ɗum yaha. Kono woɓɓe a mara fe. Ɓe yana ɗum ko a wala ɓe nono, nana fi ɓe. Haa si Allah jaɓi so wayno, de waynira ɗon ko ene ɗo mi attaba aduna. Idan ko be al ujra la budda an yakuna thaman. Awi al ijara la budda an yakuna al ajru ma'luman lada tarafayn. O wi wala yudrabu. Ɗo o gayni kanko fii, o woɗɗini fii ijaara. Kala mo gollinta, ko ya anndin mo ko jelu yoɓata mo taho so fuɗɗo golle. Ɓay Nelaaɗo yamiri en wonde ko en jonnu gollanɗo en on njoddi ko o golli kon, ado woni lakkere nden yortude. Almaaki, "A'tul ajira ajrahu qabla an yajiffa araquhu." Jonnee golloowo on njoddi golle makko ɗen ko adii lakkere nden yoorude. Jooni non, ko honno jonnirtaa mo njoddi golle makko ɗen, a anndaa ko jiru? Gasirtaama. Ko bee yewte, haalde, fotte, si fuɗɗee. Ɗum waɗi Sayyidina Umar o wiino, "Maqati'ul huquqi inda shuruti." Anndugol haqqeeji ɗin ko ka définition, ka shartiiji, ka condition ji. Ka condition ji ɗin hollata ko oɗo ko ɗum ɗo haani heɓude, ko ɗum ɗo haana waɗeede. Ka haaldi fotti law. Ɗum ɗo woni e tummbondire ɗen fuu, association ji ɗin, fondation ji ɗin, keeso jokkere enɗam, e kala ka tummbondirtee. Ko yo yewte taw sariyaaji ɗin haalde fotte wallire taw ado ƴaamugol goɗɗo. Kala ka huuwondiral ngal atti yewtere haalde fotte e condition ji ɗin won, sakkitoo nden ko sonko. Ko waɗi fanni ko ittu adda watta kadi itti ɗon waɗen, sonko alaa. Ko tuma wi a jon tumodira non ndaara ko heɓi ko kono sendirte. Ko ɗon muraadu ɗon iman on fottoto. Seytaane ɓatto. Idan, Sayyidina Umar wi ko maqatil huquq inda shurut. Mo ɓey waɗude haqqille mum. Kala mo humondirta, kala e tumbodira, yewte fotton taw koye hoore honɗum tumbodiri. Si goɗɗum heɓike, ko honno sendiroyte? Si tana ari, ko honno o rondorte? Mo waɗi ko moƴƴi, ko honno mo yoɓete? Mo bonnoyi, ko honno mo fawete? Ɗum yewte, winde. Ɗon ka aroyo, awa ko honno nde haaldanoo? Mi yaltini on kaydi ndi. Article 1 on, e petit b, mo tulti, tummodiral ngal laawi ɗiɗi, ko yo yoɓu 20 000 francs. A, moodi kaari on gelike. Kono accugol haa rewoya e hoore goɗɗo, inne awa he, enen, waɗen sariya. Awa mo waɗi huunde kadi, ko huunde kadi waɗte. Awa, o ɗo bonni. O min mi ta, o. Ɗum waɗi piiji ɗin ko ɓeydi haalde e fottane law, ado fuɗɗeede, kadi noon ko yo respecte ko haaldaa kon, hara ko ɗum huuwete. O wi, tere ka ijaara, ko ɗo o haɗi ɗo, o ɗumani taw. Bi maana, ɗo, ɓe haalduɓe fotti ɗo, mo bee no woodi ko waɗɗii. Fihi umuru talzamu rabbal amal, aw rabbal ayni, wa fi umuru talzamu al ajira, aw al mustajir. No toon piiji no waɗɗi jon golle ɗe gollanteeɓe on, maa ɗum jeyɗo piihun luwaa ɗum kun. Si tawii ko gollanteeɗo, no waɗɗii mo sifanogol golloowo on ko golle honɗum o gollantee. No waɗɗii mo yoɓugol si oya gaynii golle ɗen, o waɗii no haani. Si ko piihun luwetee ko, si kun boni, si ko ayn, si kun boni, waɗɗike mo addugol lonto makkun. Si naa ɗum haray firtike. Si tawii goɗɗo luwii oto goɗɗo ɗo, yo naɓa mo marchandise ɗo haa Labe. O ƴetti marchandise on, o waɗi e oto, o naɓi ɗo haa Mambo, ngal paani. Haray waɗɗike jom oto on luwinɗo on, yo addoy wonngal goo ko ƴetta marchandise on hewtinoya Labe. Ɗon istahaqqa al ujrata kamilatan. Haray o hanndi e hendagol njoddi location on fof. Wa illa akhadha qadra al manfaa. Si tawii nde o ƴettaali oto o naɓi, o timminoyi mishwar on, haray njoddi ko o hande mum kon ko embere ko e ƴetti nafoore kon. Haray ko ɓorɓe Konaakiri ɓe imam, ko location ɗum ɗo, ko ɗum o haray mo duwa hendaade, o ya ƴetta timmitina ko lutti. O wi ɗo, "Wala yudrabu fil ju'li ajalun fi raddi abiqi aw ba'irin sharin." Taban ya no waɗɗi kadi golloowo, si ko golloowo, no waɗɗi golloowo, yo o waɗu ko halda ko, no haldira non. Si ko leereeji halda, yo o fuɗɗo 8 heures, o yaha e 14 heures, ko yo ar e 8 heures haa e 14 heures. Hay si ko fonction publique, hay si ko fonction publique. Si on tigi ƴettaama tun golle, a woni ajir, a woni golloowo. Leere ka haldaa ɗon, ko yaa respectu ka argol e ka hootugol. E ka injaaz, ko wiyetee injaaz ɗum ko waɗugol ko wi'aa e waɗe ko. Naa argol tun kadi jooɗoo. Ay, way, aɗa waɗi miɗo ka golle ga. Tawa no fanki gude no jooɗi, no fermi biro o, e gollanteeɓe ɓen no jooɗi yaasi. No habbe, habbe. Patientez, attendez-vous. Jooɗo hala jokka e huunde. Ma si ari jooni, pointi wonde ari, immo yaha e haajuuji muɗum, yo leere leere ɗi fof no foro faranno ɗon si artoye. Ɗum ɗon fof haray na ko haani, na ko dagi. Misal golloowo on, ko yo waɗu ko haaldaa kon, wano haaldiraa non kadi. O wi ɗo e mas'ala o ɗo, woosi ko wiyetee ju'ul. Al ju'ul huwa i'ta'ul ajri ala injazi amalin muayyan ba'da istikmalihi. Ko wiyetee ju'ul ko waɗugol njoddi fii golle haa ɗe gasa. Mo waɗii huunde kaari, mi waɗanay mo huunde kaari. Ɗo, njoddi ndin ndi sennditaaka hakkunde golle ɗen. Ko golle ɗen fow woni njoddi hasaba kadi. Ɗe waawataa ko senndaade. Si ɗe senndaama, résultat haray alaa. Wano jooni, o addi misal o wi, fii raddi aabidin. Miɗo mari yette soojo, o dogi. Mi nani innde makko ɗo haa o yottoyi Guinée Bissau. O mottini lan fes. Mi waɗa ju'ul, mi inna awa, kala addanooɗo lan o, haa o hewtini mo o ka an ɗo, mi yondani 2 millions. Ɗo waɗataake lajal. Ɓay ɗaɓɓitoygol mo adda no waawi wonde e nder balɗe 5, no waawi wonde e nder balɗe 10, no waawi wonde e lewru, no waawi wonde e lebbi ɗiɗi, no waawi wonde e hitaande. Ko min, en tout cas, nde on tigi addi mo won, haray mo jogii 2 millions e juuɗe am. Ɓay golle ɗen anndataako ko tan ko ƴettata ko, e waɗata ɗe tan. O wi, aw ba'irin sharidin. Raddi abidin, yani, no woni ko monta ɗo, si abid ko sifa, mawsuf on addaaki, yani, fi raddi abdin abidin, artirgol jiyaaɗo doguɗo. O addi aw ba'irin sharidin, o addi mawsuf on, o addi sifa on. Mo wawno wiide, fi raddi abidin aw sharidin. So woni sharid ɗum, haray anndaa wano ko ngelooba. Si tawi ngelooba kadi murti, naati e buruure. E ɗi mummunteeji ɗi Allah eltani en, no e wonde goɗɗum no nannga ɗi, ɗi foña, ɗi waawa kulle buruure, doga fes, laawol, tawa suusta ide goɗɗo. Na'i goo no heɓa ɗum, tawa doga few si haynike goɗɗo, tawa wubbay haw, wubbay juróom. Haynike doga fes. Jooni noon, si tawi ngelooba murti, ba dogi fes, ba wonti ka ladde. Inna jooni kala henndiiɗo mbaa ngelooba haɓɓi mba, kumi mba haa moƴƴi, haa mi waawi mba henndaade, ma ɗo mba adda mba haa ɗo, mi yoɓay mo huunde kaari. Ma ngaari an no murti fes, ndi suusa hayde goɗɗo, ndi doga naata e buruure. Kala waawɗo nanngoyde ndin ngaari, humani, addani, haa mi hewta ɗo, mi yoɓay mo huunde kaari. O anndi ɗo, sonti yeyango ɗo yemo ɗum haa o ronki few. Natija heɓaaki. Ko ɗum woni haɓɓantaake lajal. Ɗum ɗo waɗantaake lajal. Aw hafri bi'ri, ma asugol koloyru. E inna ɗo, mo asaninan ɗo koloyru. Haa ndiyan yalti, mi yoɓay mo 20 millions. Mbe forage. Si ndiyan yalti, ko hasaba kaari. Si o yanngike ɗo, o asi ɗo lebbi 3, ko juuɗe woni asirde. Ndiyan yaltaali. On ni, mi ronki. Ne, awa, ko Allah on hoddiraani. Yo ɓeela. On to ndiyan. Ko haalduɗen ko yo asu haa ndiyan yalta. Si ndiyan yalti, mi yoɓay on huunde kaari, ndiyan yaltaali. Happantaake dumunne. Jooni, asu ɗo koloyru ndun, si ndiyan yalti ɗo e nder yontere, awa haray mi yoɓete huunde kaari ma e nder lewru. Oo, ko haalduɗon ko haa kada yalti o. No waawi o asa ɗon mètre 2 tun, ndiyan yalta. Ko heɓi chance. No waawi o asa ɗon mètre 15, 20, ndiyan ronka yaltude. O heɓaali chance. Ko fanni ndiyan no yaltaali, o yoɓataake. Si ko forage, ko haani kon, Ko tuma ndiyan ɗan yalti woo si on tigi yoɓde. Si on tigi asi ɗo haa hontude. Si ndiyan yaltaali, o haanaaka yoɓde. Si naa hara oya moƴƴi e makko tun waɗani mo. Kono no waawi haaldire métrage. Miɗo faalaa koloji. Ha, min si mi asay koloji. Wonaa wi ko ndiyan ɗan dey si yaltii mi yoɓe. Ko mètre ji ɗi wonde e yoɓirde. 1 mètre kala, on jonna lan 250 000, maa 300 000. Ɗo ko métrage wonɗon e gollitirde. So asi mètre 5, ɗan yalti, alhamdulillah. Si ɗan yaltaali, o ronki fewndo ɗon, a yoɓa ɗum coggu mètre 5. Si ko forage kadi ko ɗon, so o inni, "A, menen, yaltugol ndiyan, annda yaltugol ndiyan, men anndaa ɗum, parce que ko ko woni ka leydi, gunndo Allah. Menen, 1 mètre kala ko huunde kayre men yoɓinta. Si Allah waɗi ndiyan ɗan yalti e nder mètre 30, awa. Si ko 60, awa. Si ko 90, awa. Si ɗan yaltaali mètre ko hakkunde ko men asi o a yoɓay." O haaldi e hoore ɗum, fa biha wa ni'ma. Ɗon haray ko métrage wonɗon e calculirde, wonaa bee ndiyan. Kono si tawii ko wi'ugol ndiyan, ase forage, si ndiyan ɗan yalti, mi yoɓay huunde kaari. Ɗon si ɗan yaltaali, on tigi haanaa waɗɗaaki mo yoɓugol hay huunde. O wi, "Aw bay'i thawbin," maa hara ko yeeyugol concol. O inna mo yeeyana o dolokke ɗo. Yeeyi mo o marsi, prix haa saaba kaari, mi yoɓay mo huunde kaari. So on tigi ƴetti mo ɗo diindi Madina ɗo, o yeeyi ñallal ngal fof marsaare, o artiri mo. Mi yangi gaa ɓe on kay gooto, hay termo o mi heɓaani. Awa gasi, yo Allah ɓurtane arsike. A ƴantataama e huunde. Wa nahwihi, e ko nanndi e mum. Kala golle ɗe tawata o waɗi ko hombo waɗata ɗum ɗo, mi yoɓa mo ɗum ɗo. Ɗum ko ja'ala wiyetee, hino dagi. Ka Alqur'aana, Annabi Yuusuf on no wi, on no wiino, "Wa liman jaa'a bihi himlu ba'irin wa ana bihi za'im." Kala addanɗo lan etirgal lanɗo on, ngal majjii, ngal wujjaama, mo addanii lan ngal, mi yoɓay mo ñaametee ɓe ko ngelooba rondotoo. Mo addi. Jooni ɗum wiyetee ja'ala. Ka kala golle dagiiɗe no sella ka waɗnaaɗe ju'ul. Tentini golle ɗe tawata ɗe e seeɗa majje nafataa e huunde, ko bee si ɗe fof ɗe timmi. Wano jooni, lummbingol goɗɗo, foolugol ina lummbinude mo Erop. Ɗon yahugol haa seeɗa ronka ɗum mannaade, haray nafa alaa. Nafa fof so lummboyi o naati. Ko ɗum waɗi ɗum fof ko juulno. Awa, men laɓay, so ko jeru naɓirton. Ɗum ko jeru naɓirton on, ko maanaa ko on tigi si hewtoyi. Donc o aldaa foddaa, si o hewtoyi, yoɓe. Si o hewtoyaama, o foddaani joddi fes. Kono hay si o hewtoyi, ndin joddi ɗon naada giye. Ko yimɓe on ƴetti ɗo, yimɓe unta e laaɗe. E yoolaɓe, woɓɓe yoolooɓe lummboya. Ɗum ɗo wonaa golle dagiiɗe noon few. Almuhim ko misal tun, wano lummbinoowo ka laana, si a wi jooni lummbinoya ɗo, mi yoɓe huunde kaari. Ɗon ko si tawi o lummbinima. Naam. O wi, "Wala shay'a lahu illa bi tamamil amali." Oo ɗo haaldiraaɗo nii, waɗa ɗum ɗo, mi yoɓe ɗum ɗo, o mara hay huunde, si naa hara golle ɗen timmi. Ko waɗi si golle ɗen timmaani, hara gollaaɗo o kadi naftortaa e huunde. Si tawi goɗɗo asaniima ɗo koloyru, mètre 7, ndiyan yaltaani fes, o accitii ɗo. A naftoraali. Idan, madama a naftoraali, fii on no yoɓantaa mo. So a yoɓii mo haray ko ujra bidun muqabil. Haray ko njoɓdi kono ɗi alaa, wattitaaka e huunde, kanko ɗum naftori. E Lislaam noon ko wii ko gagnant gagnant. Wonaa sen gooto heɓirta. O wi, "Wal ajiru ala al bay'i idha tamma al ajalu wa lam yabi wajaba lahu jami'ul ajri." O artani en no jooni ka golloowo yoɓee. O senndindiri ɗum ɗo e wiigol waɗu ɗum, waɗu mi yoɓe. O wi, wal ajiru, golloowo, ƴettaaɗo alal bay'i fii yeeyugol, joɗɗinaaɗo e magasin, maa e boutique, maa e conteneur, maa e kala ka yeeyete. Oo ɗoo, ida tammal ajalu, si tawii lajal ngal ɓe haldi ngal timmi, hiɓe haldi jooni lewru kala, yeeyi ɗoo lewru kala, mi yoɓete 1 million. O jooɗike ɗoo lewru ndun fof, walam yabi, o yeeyaali, puisque client araali. Ko honno watte? Wajaba lahu jami'ul ajri, haray waɗɗanike mo njoddi ndin fof, si tawii himo arde. Himo arde uddita boutique o, leere ko haldaano. O ari o udditi, gooto araali. Gooto innaali salaamu aleykum. Haa leere ka haldaa yo ferme ɗon, o fermi kadi, o hooti. Janngo kadi o ari o jooɗi. Ella on naa e makko woni. Idan ɓay tun ella on naa e makko woni, kanko o waɗi ko haldaa kon, haray ko haldanoo yo waɗde kon kadi haray waɗɗike mo yo waɗde. Ko ɗum, si a ƴetti jooni golloowo, a jonnaali mo ko o golla, maa a jonnaali mo ka o golla, tawi ko an haɗi mo gollugol ngol, hatta yoɓaa mo. E misal, jooni si ko fonctionnaire jo, laamu ngun no ƴetti mo, kono ɓe jonnaali mo bureau, ɓe innaali ar gollaa ɗoo, ɓe wi'i ɗum e winndi ma jooni ar ɗoo. Maa bureauji ka ɓe woni e gollude ɗon, e on no étage ko luwanooɗo, ɓe yaltini laamu ngun ɗon, joom mum hetti, no woodi ko waɗi fewndo ɗon. Ɓe mooɓani nokku gooto, ɓe jooɗo, ɓe fof fonctionnaire donngal. Alaa, bureauji ɗi fof ka immeuble ka ɓe wonno gollude ɗon, yaa goɗɗo ɗumanino, o hetti. Ɓe heɓaali nokku ka ɓe wonna ɓe bureauji. Ɗoo ko woni haray no waɗɗii ɓe, ɓe ar ɓe jooɗo. Si ɓeya lanndike ɓe argol jooɗo ɗon, a waala jooɗo, may si ka waala ka golle kono waala jooɗo ɗoo, ɓe ar ɓe jooɗo. Si tawii ɓe innaali ɓe hay ɗum, alaa hay nokku, si ɓe yahi ko ɓe jooɗi nippude hay huunde, ɗoo haray no waɗɗii yo ɓe yoɓe, hay si ɓe gollaali. Ko waɗi ella anngal gollugol ngol naa e maɓɓe iwri, ko e gollante ɓe iwri. Wa in baa fi nisfil ajali falahu nisful ijarati. Si o yeeyii non e nder feccere lajal ko haldanoo kon, haray himo jogii feccere njoddi ko haldanoo kon. Jooni haldanoo lewru ndun ko 1 million. O yeeyi e nder balɗe 15, o inni o acciti. O tawi, ah, no ɓay ko haldanoo ko haa lewru maaya, ɓay a acciti lewru maayaali, jooni alaa njoddi. Yoɓataa mo fus. O'o, yo yoɓe feccere. O golli feccere ko haldaa ko, yo yoɓu feccere ko haldanoo yo yoɓe ko. Kono ko fota e anndeede, o ijaara aqdu laazim, si haldaama fottaama, woni ko luwugol e nokkuure, en haldi en fotti jooni mi luwa e ndee nokkuure maa ɗoo e nder hitaande. En haldi lewru bee mi yoɓay 1 million. En fotti ɗum. Dagantaako lan ka janngo ɗum fota min, ah, mi ƴettuno nokku mo kono mi firti mi jonniti on. Sellantaa on onon kadi, kadi non, hee, mi luwino ɗoo kono jooni mi firti, mi heɓi goɗɗo ko yoɓi, woni yoɓɗaa ko. Ko aqdu laazim. Si goɗɗo e maɓɓe niisiti, honno o watta? Ko yo yahu o jeeja, yo multu. Parce que waɗɗinoke lanni. O wi, "Wallaahi, mi ƴettuno ɗoo kono, hee, mi taw muraad mi ɗumannaaki. Jooni ɗumannaaki, anndi fii Alla jooni haray faala, e jooni, si o yii goɗɗo goo mo luwino, luwine." Yani, o sinaa ɗum, ɓe, o luwi hakke wi'ugol o, ɓay tun e ñan, ɗo haa ko hitaande. O wonay ɗo hitaande. Si a addaali goɗɗum kono, kono a yoɓay. Ko non si tawii ko jooni nokkuure nden niisiti faalaa e firtugol ko haldaa ko fii luwaasi on. Kanko kadi ko yo jeeju, na ko ɗum ɓay suudu am. Mi yaa, sa faalaa nokku o. O, Islaamu jaɓataa ɗum few. Mo waɗa ko jeeji, mi anndi si Allah, wallahi mi luwinano ɗo, kono jooni mi faala, ay lewru almudo mi okkiima. Jooni ndaari nokku goo. Sharia Islam no piiji ɗin jaɓata tooñe, senngo hay wooto, na hay gooto tooño. Ko noon si ko goɗɗo ƴettuɗaa golle, on haldi o fotti o gollane ɗo lewru ɗum haa saaba kaari. Timmingol lewru ndun, ɗum no waɗɗii mo yo timmi. An kadi no waɗɗii ma ya yoɓu mo lewru ndun. Si tawii yahoy haa hakkunde, goɗɗo e mon niisiti, kanko faalaama jooni accutude, yaara nokku goo, ko yo jeeju. Ah, mi faalano ƴeen wonduɗo, kono wallahi mi tawɗo ɗumannaaki, ɗumantinnaaki. O aduna o ardi man, ya, inam, awa, si Allah ala. Calcule on mbeɗa balɗe ko golli ko, itton mbeɗa joddi ɗum ɗon jonna o yaha. Kono na yo wi ko doole, o yahay ɗum kanko. Kono an kadi sa faala mo yaltinde, lewru ndun timmaali. Wonaa yo yaltinma jooni hannde kadi, o, a gollataano. Si na hara ko ella njano o waɗi. Hara ɗon an kadi sa faalaama sottude e makko ko ya jeeju mo. Jooni hara e tigi on, mi taw gollugol en ɗo naade ma, ya waɗde ko haalduɗen kon, kono tigi tigi on haray mi faala. Ɓura mi jooni yeeso tigi na no wawno no wayi. Jeejaama, so o jaɓi, automatiquement no ɓen ko golli ko jonnaama. Kono ko aqdu lazim. Wonaa aqdu jaiz. Si ko aqdu jaiz, nisɗo mofirta ɗum ɗan ka ko ya non, mi acciti. Kono nan, ko aqdu lazim. O wi wal kira'u, luwugol. O anndi ijaara e kira'u enen fof ko luwugol wiyetee. Kono kira ko heewi kon ko gollitirtee na neɗɗo, gollititaake neɗɗo kira. Akraytuhu aw iktaraytu minhu, aw iktaraytuhu. Ɗum golli huutotaake. Ɗum ɗo ko li gayri aqil. Ko piiji ko mara haqqille ko. Ko aqil wa gayri aqil. Ko mara haqqille ko. Ko ɗum wiyetee on ɗo luwugol. Ɗum ɗo ko immaara ko daabeeji, ma machine ji ɗin, ma leyɗe ɗen. Ko ɗum ɗo huutortee ko wiyetee kira. Kira, no wiɗen noon, daabeeji ɗin, pucci no luwe, gelooɗi no luwe, babbi no luwe, na'i no luwe, fii imma ko gollal, ko rediree, ma ko rondo naɓe. Imma rondagol, ma waɗɗegol, ma reminegol. No luwiree ɗum. Machine ji ɗin kadi no anndirɗen noon, otooje ɗen, tracteur je ɗen, bulldozer je ɗen, ɗum ɗo e ɗum ɗo, no fof no luwee. Luwugol. Ko noon leyɗe ɗen e aqarat galleeji ɗin, ɗum kadi no luwee. O wi no ngol luwugol ɗo, kal bay'i, no e wano ngeygu. Fima yahillu, ko dagotoo e mum, wa yahrumu, e ko harmata e mum. Bi maana, ko dagaaki yeeyugol ko, dagaaki luwingol. Ko tawata nde ɗo dagaaki, ka yeeyugol nde dagaaki. Hara luwingol nde kadi dagaaki. Ko tawata ka yeeyugol ko bee coggu mum ngun anndee. Ko yeeyetee kon kadi anndee. Ko non kadi ka luwugol ngol, bee annda ko wonɗaa e luwde kon, bee mo luwataa e juuɗe mum annda ko yoɓataa kon. Si tawii ko waɗantee ɗum lajal, maanaa naa jooni wonɗaa yoɓude coggu location on, naa avance wonɗaa e waɗde. Ko bee anndee lajal ngal ko honde yoɓoyta. Wano woniri si tawii a soodii goɗɗum e juuɗe goɗɗo, tawi naa fewndo ɗon yoɓataa, maanaa ko coggu ñamaande, ko bee anndee ko honde yoɓoytaa, ko wano non kadi ka luwugol ɗo, coggu location on ko bee anndee ko honde yoɓoytaa. Ɗum wasi o wi location on ko tawata no dagi e ko dagaaki. Dagaaki location mo anndaaka, majhul. Wano woni no dagaaki ngeygu hara ko majhul. Ngeygu ngu ko yeeyetee ko bee hara no anndaa ka yeeyoowo e ka soodoowo. Coggu ittetee ngu bee hara no anndaa ka soodoowo e ka wonɗo yeeyude on. Si tawi tun goɗɗum e mum majjaama, en annda coggu ngu. Jooni, ko woni ka enveloppe ɗo ko, ɗi mbuuɗi woni ka enveloppe ɗo, miɗo faalaa ya yeeyan o téléphone ɗo, ɗin mbuuɗi woni ka nder enveloppe. Ko jeli woni ɗon? Tuma udduɗaa o annday. Ɗo, al jahlu bi thaman. Ɗo ko coggu ngu en anndaali. Ɗum ɗum dagataako. Ko noon, wiigol jooni mi luway ɗo e juuɗe mooɗon, o magasin ɗo, ko jelu yoɓoyta. O tuma lewru maayo on, ko mi addi mi jonni on o, ɗum kadi dagay. Ko noon woni ko yeeyetee ko si tawi anndaaka, ɗum kadi dagataako. A, ko woni ka carton ɗo, ko goɗɗum no ɗo, mi yeeyi on ɗum. Ko honɗum? Goɗɗum no ɗon, ko kelɗe. Mi yeeyi on 1 million. Hay si tawi min jooni ko conci woni ɗon, conci on kaftaani. Si na hara ko no anndira, no moƴƴinirde no jooni hara, exemplaire on no waɗa ɓaawo ga, couleur on, noone fof no sifa, si ko ɗon no dagi, kono carton wi tun, ko carton ko banana wonno nder ɗon. Min na jooni ko kaftaaneeji woni ɗo. Ko noon na yon fontu, mi yeeyi on e hasa bakari. Ɗo ko al jahlu bil sil'ati aw al jahlu bil mathmun. Ɗum no ka dagaaki. Ko wano noon ka luwugol, miɗo jogii suudu luweteendu. Ko jelu? Ko 2 millions. Ko onon woni? Ah, ko suudu ɗo. Suudu ɗo manni. Accee mi yaha mi yiya. O, hay so a yiyaali. Jooni haalde ɗum fottani ɗo. Ɗo kadi luwugol ko anndaa, ɗum dagata. Ɗum o inni en ɗo wonde ngeygu ngu e location o fayde ko gootum. O wi, "Wa man iqtara dabbatan bi ayniha," mo luwi daabe e jaati makko, ila baladi, faade e leydi goo, yo waɗɗo o daabe ɗo haa e ndi leydi ɗo, maayo o daabe ɗo ƴetta mo ngal ɗo, ngal ɗo, haa e ndi leydi ɗo, daabe toɗɗaaɗo inna mbaange ɗo ba ɗo, maa ngu puccu ɗo, maa ngal otowal ɗo, maa ndu moto ɗo. Yo naɓa nan haa Kindiya. Fa matat, on daabe ɗon maayi, maa ngelooba ɗon ba maayi, maa ngal otowal ɗon ngal sumi, maa ndu moto ɗon ndu wujja. Infasakha al-kira'u fima baqiya. Haray luwaasi on ko luttoy ko si tawi hari fokkitaama, haray kon ko lutti ɗon kon, haray ɗum firtike. Bi maana jooni a luwi e otowal, ko ngal ɗo luwɗaa e mum. A waɗi marchandise e maggal. Ngal yehi ɗo haa Kuriya, ngal paani. Tawa ngal waawataa moƴƴintinaade few. Joom muuɗum kadi ko ngal ɗon tun mari. Haray ko yaa yoɓ mo ɗo e Kuriya, waynondira. Ƴetta ɗon umma ndara sa heɓa goɗɗo gorko luwa kadi fayi ko hewtano e Kindiya. Si tawi noon mo mari goɗɗum goo, o wi'i jooni gasi en lala, gongal yahay ɗon ƴetta marchandise naɓa, hara la yanfasikhu al-kira'u. Hara ko wiyata addu wongal. Si tawi no hara ko wasfu fi dhimma, min o marchandise ɗo ƴettu mo naɓanaa mo Kindiya mi yoɓe haa sabakaari. A ƴetti e otowal gol ngal yahi ngal paano e Kuriya, min haaju an alaa. Min mi nana ko ngal ɗon. Ko min ko ya naɓana. An anndi ko benuwal, an anndi ko Mercedes wal, ko an anndi ko honɗumwal. Jooni naɓu. Puisque ko haldaaka ka daande maa, ko ya ƴettu marchandise on naɓa mo Kindiya, naa be ngal ɗo maa ngal ɗo. O wi'i, "Wa kadhalika al-ajiru," ko noon kadi golloowo, yamuutu, himo maaya. A ƴetti goɗɗo golle, yo gollane suudu. O darni ndu haa e hakkunde. O waali ko o maayi. Idan haray golle ɗen ko haldanoo kon lanni. Jooni haray ko ko golli haa ɗon kon, ko ɗum ɗon o haanaa yoɓeede. Kono ɗon e ɗum mum, si tawii siɓɓe makko ɓen no waawi addude goɗɗo goo waawuɗo kontinde golle ɗen haa gayna golle ɗen, tawi hiɗa weltori on ɗon kadi himo waawi, haray firtaaki, on kontiniyay ɗon haa gasa, njoddi ndin ɗon on henndoo, si tawii ko ɗon ɓe haldiri, maa ɓeynguure maɓɓe hara ko kamɓe henndotoo. Ɗon haray bonaani. Waddaaru tanhadimu. O wi'i ko non kadi fahin, o luwaasi no bona, Si tawi galle luwaaɗe ɗen ɗe yani, a luwi galle goɗɗo, yahoy hendu ari liɓi galle ɗum. O haɗno ko hitaande, a woni toon lebbi 5 tun, hendu ari wop, liɓi galle ɗum. Ɗo kadi haray ko wiyetee location on ɗon lanndi firtike. Haray ko beru ko wonɗaa ɗon kon, ko ɗum ɗon yoɓataa. Si tawi a yoɓiino awa, si tawi a yoɓaali ko ɗum ɗon haɗɗaa yoɓude, ko lutti toon, ko ɓeydi toon kon haray fawaaki ma e huunde. Si tawi noon himo mari galle goɗɗe ko fotayɗe wano ɗen ɗon, ɗe weliima, ɗa waawi continde yaha e ɗen ɗon, location on contine. Ɗum si waɗi, o wi qabla tamami muddatil kira, ko adii timmugol dumunne location on, e wi haray firtike, si na hara on tigi addu ko lonti. Si ko daabe on mari, ko haa ɗon haray firtike, si na hara addu daabe goo continue. Ko golloowo on mari, ko noon si na hara siɓɓe makko ɓen addu goɗɗo goo timminoowo. Ko galle ɗen yani, si na hara ɗaɓɓo, naɓ mo e galle goɗɗe goo, haray ɗum ɗo fof no wiirde noon haray location on boni. O wi, wala ba'sa bi ta'limi al muta'allimi al qur'ana ala al hidaqi. No dagi kaba ka luwugol, maa ka gollugol yoɓee, waɗɗiiɗi ɗi farillaaji fardu ayno, ɗum dagaaki ƴettugol njoddi e mum. Ƴettugol njoddi fii ko tawata ɗum ɗo no waɗɗi ma yawa, fii juulugol, si mi juulay on yoɓay lan. Jooni noon si mi julnay on, on yoɓay lan, sella. Maa si mi noddinay ɗo, on yoɓay lan, no sella. Nulaaɗo maaki no sahaabaajo goo, o wi, wattakhidh mu'adhdhinan la ya'khudhu ala adhanihi ajran. Wasi mo inni yahu, ɗaɓɓoyaa noddinoowo, ko mi halfin ma ɗon, ɗaɓɓaa noddinoowo, kono tawa o ƴettataa njoddi e noddinandu makko. Ɓe inni wonugol almaami, inna ɓe almotooɓe ko bee yo ombu. Jumhuur en no wi dagaaki. Ko waɗi juulugol mo ngol ko farilla. Imma ko almaami, maa ko ɓaawo ɓaawo. Ɗum ɗo ko si tawi hara ko wonaa ɓe julneede ɓe, ko ɓen wonaa e fewteede ka ittine. No fow no fottani, wonde si tawi ko laamu ngun woni e jonnande on tigi ratib, njoddi. Maa ko société woni e yoɓude on tigi. Maa ko neɗɗo moƴƴuɗo gooto tun patronjo woni e yoɓude on tigi, woni ko saldiijo, woni ko almaamiijo, ɗum ɗo fow no fottani no dagi. Ko si o wi'ugol, jooni min mi julni on wo so yoɓii lan. Jumhuur en no yaari kadi wonde si tawi o acciti golle ɗen fow kanko almaamiijo on, jooni kanko ko kanko tigi juulirde nden. Weƴƴitugol ngol, sokkugol, sottugol, ɗum ɗon haɗii mo yahugol Madiina. Jooni ko on tan makko ɗon, ɓe woni mo yoɓude ɗum hara no dagi, ɗum ɗon kadi hara no dagi. Kono jooni mo yaade golle. Ko si hewti waktu o arda on luttuɓe arda on juulugol, o inna kono si mi julnay on non o yoɓay lan koy. Ɗum ɗo kam woni dagaaki tun. Amma so on tigi dumbaama, woni o salliiɗo, o dumbaama, tawi jooni kippugol ɗon ngol yaadataa e o ɗaɓɓoygol ka o faggoo. Heɓaaki jiha, senngo goo, woni ko ka laamu, woni ko ka société, woni ko patron ɓe ɓe, heɓaaki toon addanoowo mo ko o dépensora, kanko e ɓeynguure makko nden. Juulooɓe ɓen non ɓe haaldi ko fotti moodi, jonde juulde lewru bee waɗani mo huunde kaari. Ɗum haray dagi ella alaa hen. Jooni non ari ɗo kadi ka janngingol Alqur'aan. Si tawi a ari e hakkunde yimɓe, tawi hay gooto alaa ɗo wawɗo jannginde Alqur'aan few. An gooto pet waawi jannginde Alqur'aan. Alaa goɗɗo, so a jannginaali, alaa jannginoowo. Dagaaki ka wi'aa mi janngini on wo so yoɓii lan. Ɗo janngingol ɗum woni fardu ayni hoore ma. Si ɓe okkorii ma ella alaa, kono naa ya wii mi janngini on wo si tawi on yoɓii lan. Ɗum no ngara dagaaki. Amma si tawi jannginooɓe no woodi un peu partout. No woodi jannginooɓe. An a inni min si mi janngina non on yoɓay lan koy. Ɗo ko ɓuri serde, ko ɓuri kala ko ɓennu tagi. Woni wonaa fardu ayni ma, ko fardu kifaaya. Ko ɗum woni wonde ɗo o wi'i, wala ba'sa, ella alaa, bi ta'limil muta'allimi, e janngingol jannginotoo, anndingol anndinotooɗo Alqur'aana, Alqur'aana nden, alal hidaa'i, e waawugol mérite. Hidaa, haqiqa ko mérite. Yaani yo hunjo. No sella ka naɓa paykun maaɗa ka duɗal. Inna si on jannginii kun haa kun hunjike. Riwaaya Hafs. O ɓowrini fes, ndartama tawi o hunjike, mi yoɓay on 15 millions. Ɗo yetti ka ja'ala. Ko si ɓe janngini mo haa o mériti few, kamɓe kay ɓe mériti 15 millions. Ɓe yaami no ko famata, o nasi adde kun ɗo. E, ɗum ndaare non, alaa ko mi ndaara. Idan, no sella ka haalda e jannginoowo on wonde ko si paykun kun waawi few, a yoɓay mo huunde kadi. Ɗon no dagi. Wa musharatati tabibi ala al bur'i. No sella kadi shartondirgol e ñawndoowo on e cellal ñawndeteeɗo on. Si on ñawndanii lan o ɓeyngu an ɗo haa o ndikkii nde nawnaare ɗo, mi yoɓay on 5 millions. Ɗo ko docteur yo woni kata kata soda lekki ñawnda haa si tawi Allah waɗi ndikki, awa si ndikkaali, o hannda e woni ko ja'ala ni. Ɗum kadi no sella, bi maana no sella, shartondirgol e docteur jo haalta fotto ko si o ndikki de, si o ndikki mi yoɓay huunde kaari. No dagi. نتوقف هنا، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين. Walla o wi'no mo haalanno inɗe defte ka qira'at, ko wiyata hajju mi anndutuno, kono sabu ko mi yewatno ko mi wawan golle makko hen mi wawa jinde hay goto kadi wawa sodande hay ɓeyngu men. Miɗo anndutuno, kono tawi mi wawata yaade ka deftere en woni toon fof. Yo en ndaara, inchallah, so tawi sukaaɓe wonɓe toon ɓe fahin winndudu inɗe deftere en, ndaara sukaaɓe wonɓe toon ɓe addi. So tawi no woodi e ɗi maktabaaji ga, ɓe ndaɓɓa. So tawi alaa ga, ndaara so heɓay addanooɓe. No, mi yejjitaano, kono tawi mi wawata. On tuma ko mi arta hay naa ko mi yimɓe. Lanndal am ɗo ko fii ka ɓe ɓe machine ji, wiineeɓe machine ji ɗin e luwooɓe ɓe. So tawi machine on boniroyi luwunooɗo on, so tawi hawri mo, ɓe ɗum kadi mo ɓe haldi on, so tawi hawri mo sella ka ɓe halda. Goɗɗo e maɓɓe si boni, ko joom mum wattata, maa so tawi hawri ko luwunooɗo o wattata. Ala ɓe ɗo lannditi jooni wano ka luwingol machine ji ɗan. So tawi machine on luwinaaɗo on jooni, machine on boni. Machine luwaaɗo on ko bonoyi. Ko hombo maɓɓe wattata? Si tawi ɓe waɗano charte few, tawi ko ko annda sifa wano ɗum, si gollitiraama machine no waawi bonde, haray ko joom machine on wattata. Wattugol machine o ko e hoore jom machine o. Si o gollitirii mo haa innama ha ndaara, wano ngal oto ngal rondintaako an ɗum ɗo. Si ngal rondinaama ɗum ɗo, ngal bonay. O rondini ngal ɓuri ko ngal tonta ko ngal bonoyi, ko kanko luuɗo, haray kanko fawti e moƴƴintingol ngal. Jooni noon no sella ka ɓe waɗa charte. Ko Seydina Omar wino, "Maqati'ul huquqi inda shurut." Ka fuɗɗagol, no sella joom machine on inna, "Miɗo luwinde ma o machine ɗo. Kono noon si o bonoyi toon, ko an e mum a waɗde." A jaɓi. "Miɗo luwinde ma ndu suudu ɗo. Kala ko ari ga bonugol ga, ko an waɗata kadi." Ɓe haa ɓe fof tawi waɗi ɗum. Al muslimu ala shuruti. Ɓe respecta ɗum. Yalla no sella ka luuɗo on, kañum kadi waɗa charte. Inna, non, miɗo luuɗo o machine mon, kono si o bonoyi, ko on waɗata ɗum. Ma mi luuɗo suudu mon ɗo, kono ka, si ko vitre, si siga, si ko ɗum ɗo fof, ko onon waɗata. Ɓe annda ɓe fotta. Ko ɓe fotte mo wo, charte ji ɗin haray ko ɗum. Si tawi ɓe fottaali hay fus, ɓe anndi tun jooni awa luugol haa huunde kaari. Jooni, ndaarete aada ko honɗum yaari e leydi ndin ɗon, so a luwi moto e juuɗe goɗɗo, moto on paanoyi, tawi na tembete ma, o boni, tawi na e tembete ma, ko e ko huutorgol ngol, ɓay no si no huutora o, o bonira no seeɗa seeɗa. E si aada no yaari wonde ko joom moto on wattata, ɗum haray ko aada on, aada on hakkam. Si aada on yaari wonde ko luuɗo on wattata, haray ko non.